assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe ɓe garti e windande men hande Dental Dina TV. ɗum ɗo noon jeyaka hen, ɗum ɗo jeyaka hen, mataw ko atan yenti hen e limto pular yawngo ko pular jangitede ko hen jeeno ɗo ko ɓura jango ton. Hankadi jarankeden jurno no fewi. Ɗo ko windande 16 ɓire nde ko ɗa koyngal masanto mami. Joni ɗum ɗo foof sa waɗi tan ɗum ɗo ma walle jawa famde. Ɗo ko ɗa, ɗo ko ɗa, ɗo ko ɗi, ɗo ko ɗi, ɗo ko ɗu, ɗo ko ɗu, ɗo ko at, ɗo ko at, ɗo ko at musidɗo kasi. Ɗo ko ɗan, ɗan nani. Ɗo ko ɗin, ɗin nani. Ɗo ko ɗun, ɗun nani. Ɗo ko polle, ɗa, ɗa, ɗi, ɗi, ɗo ko ɗu, ɗo ko ɗu, ɗo ko ɗe, ɗo ko ɗe kasi. Hankadi jangde mon de on puɗɗi famdona jarankeden junno ha ɓurta. Ɗa, ɗi, ɗu, at mo kowal, at musidɗo. Sa saggi ɗo gata saggit ma. Ɗo non ɗanani, ɗanani. Postal donga woni a, a nani. Ko ɗa, ɗa. Leso ko i nani. Ɗi, ɗi. Ɗo ko u nani, u nani. Ɗo ko ɗu, ɗo ko ɗu. Ko a o addoto arde faye ɗa he. Aɗɗo. Ɗo ko a o adi arde faye makko. De aɗɗo. Siddo o nani. Aɗɗo. Aɗɗo. Sidda sidda. Ɗo ko ɗan. Ɗum ɗo woni ano. Ɗum an nani. Annan ga. Wadde ɗan. Ɗum ɗo woni ino. Wadde gadda ɗa o mbiya ɗin. Ɗin nani. Gadda un o. Un nani. Un nanga dow ga. Jippina ƴetta oɗo ɗun. Ɗo mbiya ɗun. Ɗo ko ɗa. ɗum ɗo woni pogal ngal. Nani fuɗi a nani. Ɗum ɗo foɗi ɗa o mbiya ɗa. Ɗum ɗo ko les. I o nani. ɗum ɗo foɗi mo wadde mbiya ɗi. Ɗum ɗo ko ɗu. U on ne foɗi. ɗum ɗo foɗi mo wadde mbiya ɗu. Ɗe. ɗum ɗo foɗi mo. Nani mbiya ɗe. Wadde ko ɗa, ɗi, ɗu, at kowal, at sidda. Ɗo ko ɗan, ɗo ko ɗin, ɗo ko ɗun, ɗo ko ɗa, ɗo ko ɗi, ɗo ko ɗu, ɗo ko ɗe. Ƴette kuɗi mon e karneji mon mbani to jangon ɗigga on mbawi on gayni on dawi on keɓi on mbaɗe feere jingonon galle mon golle mon. 77 906 14 81 ko jingere tan namdoto. So Orange Money, so Wave, so Western Union Managaram mbaɗon hen. Ngoni haaldede nanan ko haalte ko jaɓen ɗum gollen ɗum jiiye. On gandi kam dental ngal hande en keɓi konu timmugo ujunnaje 10 neɗɗo e 190 neɗɗo timmi konu. Wadde ndenden jingen ballen poolen. Courant min jeeya, wifi o min jeeya, connexion min jeeya. Waso min gacci haajuji amin jangino sabi Allah. Hoso donkenimi kam jaɓano ɗum courant o, wifi o, connexion wona wala ko nande famde. Kaɗen ɗo ƴetton kuɗi mon e karneji mon mbaji to jangon ɗigga. Ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama. Wassalam.